weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to gawe nane madina alaheri guetema kon waktu yoni ha to fasudeɓe e nder galle mamadou boubou ba e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabruji men to leydi sénégal horejo leydi ndi Macky Sall ne tawi to Paris lamorgo leydi France ngam ɓeydude cehilagal e golle hakkude leydi Sénégal kame leydi France to leydi Mauritanie ne jokki ha hande hettede to tribunal mo Nouakchott wonande gonnoɗo hoorejo leydi Mauritanie kame yaadiɓe muɗum ñalawma hande talat ñalawma hande alarba to leydi Mali jillu hoorejo jagoɗo leydi Burkina Faso jaɓɓama jaɓɓima ko Sokela Kogela Mayiga nando makko mo leydi Mali jillu cehilagala kame golle hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe to leydi Guinée Conakry Cour suprême hanki yurnitima dossier Ibrahima Kassori Fofana gonnoɗo hoorejo jagoɗe laamu Alpha Condé beele yalta kaso walla heddo o hedditima toon to kaso to kabruji meɗen manawen ha to Côte d'Ivoire Burkina Faso Ghana ma en jaaha to RD Congo Algérie Nigéria ma en jaaha to jolama jaɓeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen ciggam nangue wulgue diaw ari e mon adde mon ko jaam e ɓamtare rendo meɗen ciggam nangue wulgue diaw e gardogola Harouna Daouda Ndiaye gorko mo Tumbela aɓe jogui équipe timmuɗo keblaɗo leydi Turki bawɗo waɗande mon installation soye bâtiment maɗa walla forage maɗa walla woydu maɗa gonɗa kala ciggam nangue wulgue diaw aɓe jogui ponoje ɗe marque allemande walla ni batiraji moƴƴi ɗi marque turki ɗum ko panneau solaire aji moƴƴi jaaduɗi e jamanu so tawi a jokkodire ciggam nangue wulgue diaw ma heɓen kollaɓi ciggam nangue wulgue diaw aɓe jogui panneau solaire aji moƴƴi batiraji moƴƴi télévision aji moƴƴi firgoji moƴƴi lampaji moƴƴi teni kadi ne yaade équipe timmuɗo bawɗo waɗandema installation moƴƴo taw kadi hay caɗele goote a heɓata heena ciggam nangue wulgue diaw so tawi woynuma ko 100 métre aɓe mbawi yaltinandema ndiyam ha keeɓa ndiyam timmuɗam nonne kadi forage maɗa ha e nder galle ma kala no jiiɗirɗa sa jokkodire ciggam nangue wulgue diaw ma heɓen ko laaɓi ciggam nangue wulgue diaw hay so tawi higguiɗi soɓe ngabbinanima ɗiɗo hen panneau solaire aji ma heeb kuɓɓama timmuɗama teni kadi tinata hen hay caɗele goote ciggam nangue wulgue diaw ne rokka hoolare dendagal bandiraɓe kala so tawi a jokkodire mabɓe ɓe gaari maɓe gaddu matériel uji mabɓe kala ɓe ngabbinanma ha gasa ha beltoɗa puɗɗoɗa donje junggo e poos ngam yebdeɓe ciggam nangue wulgue diaw sa yiiɗi jokkodirde mabɓe so tawi ko numéro leydi Sénégal mbatta ko 77 566 40 22 nototoma ko Harouna Daouda Ndiaye mo Tumbela ɗum noon ko numéro baɗɗo WhatsApp so tawi noon ko numéro leydi Mauritanie 00222 46 97 84 75 musidɓe tedduɓe ciggam nangue wulgue diaw e jeese moɗona kala rafi mo jiiɗa jomiraɗo o ene jippini kene safra ɗuma gorel teya ko haako moƴƴo iwruko en to korodinoro ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yiito hen hoore muɗuma an joguiɗo AVC jogui cardiaque ƴiƴam dogata e ɗaɗi muma neɗɗo tuƴiɗo ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru joguiɗo sukara koppi musoji koyɗe musoje sa jokkodire gorel teyya joni joni keɓa hen ko laaɓi a neɗɗo tuƴiɗo donkuɗo yaade jama ni juma ni jokkoyde enɗama jokkodire gorel teyya ko ha kono ha ko wargani ala rewam ala effet a wulnan ndiyam ma ha wula gitta ko jamireɗa mbaɗa hen ala sukara ala lamɗam ala nana aɗa yara no wirani jiitoɗa hen cellal ɓandu maɗa joni joni
sa yiɗi hebde ko laaɓi e ko jangta e gorel teya jahata koto site mabɓe internet mbatta ko www.gorelteya.com ma jangan hoore maɗa so tawi ko tongoɓe gorel teya ha mbawa jokkodirde mabɓe woto woɗɗo joni joni. so tawi gonɗa koto leydi Mali Bamako jokkodirta koye Adama Alpha Ba mbatta ko 00223 79 23 74 88. so tawi gonɗa koto Touba jokkodirta koye Moussa Diagne 76 678 72 08. so tawi gonɗa koto Madina Gounas wuuro teddungo jokkodirta koye Amadou Samba Lo mbatta ko 78 119 00 65. so tawi gonɗa koto États-Unis de Amérique jokkodirta koye Abou Sow Kawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77. so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda 06 50 99 64 43. musidɓe tedduɓe gorel teya e jeesemen dañen jama. ceerno Djiby Sy ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadindo ɓala walla eddanawal kala ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wune omo safra rafiji kewɗi ɗi jiiɗa ciirolo ceerno Djiby Sy ne safra wonduɓe kista wonduɓe fibrome dogan sita wonduɓe diabète tension cholestérol asmo ɓandu ƴakkoru ɓandu musoru ceerno Djiby Sy ene yarano ɗe rewɓe ronkuɓe sowade e rewɓe dartoraɓe kala ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe fannuji tati hen fannu goto sa hutorima ɗum fodde sappo e tati rafini yaltayma ha laaɓa fannu ɗiɗaɓo sa ƴetti ɗum fodde sappo e jeenayi rafini yaltayma ha laaɓa fannu tataɓo waddete koye gawri samme walla gawri suuna woni ndemiri so tawi a waɗi no wirumani ko famdi kala fodde temedere rafini yaltayma ha laaɓa ceerno Djiby Sy ne yawran ɓen worɓe ustalaɓe gorago e yawɓe yitade koye mumen e on fannu kadi omo andina wonduɓe o rafi e oɗo saaha joni modde leɗɗi kisi pula biyeteɗo muuɗa hirda ko joni joni ƴetta ɗum jeeya tigui tigui nafoore mum hano hannirta ni ceerno Djiby Sy caggal nde waɗi tour de leydi Sénégal arti oɗo saaha joni omo tawi nder leydi Mauritanie to base makko mawɗo tawateɗo to légal nettek sara jeere nettek kala jiɗɗo jokkodirde ceerno Djiby Sy numéro mum téléphone ko 47 22 80 84 ko kañum woni numéro makko appel ko kañum kadi woni numéro makko WhatsApp kala noon donc heɓdir ceerno Djiby Sy omo gollodo e miñi kono wiye ceerno Alassane Sy numéro mum ko 32 62 04 99 walla mbaɗa 48 10 00 13 so tawi a heeɓi ceerno Alassane Sy ene wayno ko ceerno Djiby Sy keɓɗani ceerno Djiby Sy ne wiye dendagal keɗine mom kala to mbawɗa wonde so Mali so Sénégal so Mauritanie so Belgique so Europe so Asie to mbawɗa wonde kala leydi kala continent so tawi on pamodiri leɗɗe ma jette hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihara ko indema inde nene ma dokkatamo haala ko wone ɓerde ma ha mbiya yoni tawateɓe nder leydi Mauritanie ko ujunere mbuɗo oguya tawateɓe nder leydi Sénégal e dendagal leyɗele taariɗe leydi Mauritanie ko temedde nayyi CFA kala jiɗɗo nedduɗo haalis waɗanede listihara mbaɗata ko 77 653 03 67 ko numéro makko weeva ko numéro makko kadi orange money ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wune so tawi a yennama ka miskino safruma ha mbiya weng tawa hay mbuɗa yoɓani ceerno Djiby Sy mbadden danɗo faade makko kettude kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe jaslari go colte hitande ujune ɗiɗi e nogas e tati yonti kumpital mon ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar to karallagal weltare TV ko musidɗo mon Saydou Abouba no mbirunoɗen e gardidi kabruji men horejo leydi Sénégal Macky Sall hanki ƴetti laana mum ndiwowo ngam yaɓande Paris lamorgo leydi France hakkunde makko e nando makko Emmanuel Macron horejo leydi France
to galle lamorgo to ngam ɓeydude cehilagal e golle e sembolinde golle gonde hakkunde leyɗele ɗiɗi ɗe jewtidi toɓɓe jaaƴe ko fati banggue gurdam moƴƴitinde golle taw ko toppitade hakkunde leyɗele ɗiɗi ɗe e moƴƴitinde cehilagal hakkunde leydi ndi Sénégal kame leydi France ko wala ɗum ko jayde Wolf TV ɓe kolliti wonande hoorejo leydi France o holliti so tawi ko kanko wonno o bismotako wonande sarɗi yanke dawri yanke mo leydi France biyeteɗo Marie Le Pen bannoɗo jillu mum e jonte jewtude e nder Dakar lamorgo leydi Sénégal ha ganduɗa hoorejo leydi Sénégal Macky Sall bismima mbawi yewtidde dañi noon hewɓe e Afrique naaɓe ha tenti noon Sénégal naaɓe hewɓe yoga e dawriyankoɓe kami société civile kolliti en metti mumen no fewi nde tawno kanko on Marie Le Pen mo ganduɗa mo hormaki Afrique naaɓe ni ɓalejo ni nguru ɓalew mo jaɓani gonɗinde ɗum e nder gendi leydi France. To leydi Sénégal keddoɗen gattaten koye haala mawka gonka hakkunde terre mo leydi Sénégal Abdou Karim Fofana arti e laɓɓitinde wonande jagorɗo jeygumo leydi Sénégal kam kadi tambi konngol laamu ngu o laɓɓitini ɗum ha laaɓi ɗum ko caggal nde jayde witende Figaro holliti wonande SNCF holliti ko kañum jeyi terre kono kadi kanko o laɓɓitini wonande terre ko temedere dow temedere kala ko Sénégal jeyi ɗum ɗo teero doggata ɗo nokkuɗo teero darotoɗo eno teero doggita ni ko yahata hen ko kala ko Sénégal jeyi heddoto noon ko Sénégal yii SNCF no wayi yuɓɓinde golle mum e nder leydi France no golle to banggue yangara mum ɗen laaɗe no mbayi yuɓɓude ni wawi jokkodirde mum e ndin mbaadi ha Sénégal yuɓɓina kañumne golle mum kono o holliti temedere dow temedere kala wonande oɗo hen train expresso régional jeyi ɗum ko leydi Sénégal kanko Abdou Karim Fofana jaagoɗo jeygu Sénégal o holliti wonande kuule taƴanoɗe ngam ɗoftade cogguji ɗi laamu ngu taƴno ha ɓiɓɓe leydi ndi mbawa tigui wurde gurdam moƴƴama o holliti caggal nde ɓe cuuɓi équipe aji mabɓe timmuɗi ngam yillade yoga e nokkuji mbawi tigui yillade ngam yewtidde ɓen yeeyoɓe joomen boutique aji e woɗɓe kala hollitama oɗo saaha mo gonɗen hewɓe mabɓe ɗoftima wonande ɗin prix ji ɗi laamu ngu yaltini beele ɓiɓɓe leydi ndi mbawa wonde e jaam gartaten koko fate banggue sumgoji leydi ndi Sénégal jagorɗo gueɗe nder leydi kame jatingol laamu woni Antoine Félix Diome hanki yaltini message muɗum o holliti ngam heɓanade ko fate banggue sumgoji 2024 sumgoji présidentiel 2024 oɗo saha wonande heɓanade ko fate banggue liste électoral o ko hande ɗum fuɗɗoto woni goo nduɗo hen lewru février ndu gonɗena hande ndu taw ganduɗa koye article L37 o holliti ɗum hanki taw koye jayde micro RTS kanko jagorɗo gueɗe nder leydi kame jatingol laamu mo leydi Sénégal o jaɓɓima nando makko mo leydi Guinée Conakry woni Bassirou Diallo mo ganduɗa kan woni jagorɗo gueɗe nder leydi kame jatingol laamu to banggue nden kay kisal ɓiɓɓe leydi ndi baɗɗo jillu muɗum e nder Dakar lamorgo leydi Sénégal leydi teddungal ɗum ko hanki o holliti wonande jokkodiral hakkude leydi Sénégal kame leydi Guinée Conakry taw koye yarlitade hooreɓe leyɗele ɗiɗi ɗe woni hoorejo leydi Sénégal hono président Macky Sall kono kadi e nando muɗum colonel Mamadi Doumbouya président transition mo leydi Guinée jeeyi sababu jillu makko e nder leydi Sénégal jillu ngu ma duumo yontere ngam wostodirde miijoji hakkude makko e nando makko jaagoɗɗo gueɗe nder leydi jaccingol mo leydi Sénégal kam ene wonde armée leydi ndi ngam gostodiral miijoji e tekkinde nden kay kisal hakkude leydi ndi Sénégal kame leydi Guinée ngam teskede seɓɓitiɓe bonɓe bonnoɓe ne keewi beele kadi wawde jokkodirde ndin mbaadi ha haaɓo ɓen dognoɓe gueɗe kewɗe kaɗaɗe hakkude leyɗele mabɓe e faddade musibbaji giwoji leyɗele goɗɗe hade nadde wonande leyɗele ɗeɗo henna hoddiɓe nde tawno kala hen ko heeɓi gonnidi kala heeɓi keddindi wi Bassirou Diallo on jaagoɗo mo leydi Guinée gonɗo e jillu muɗum e nder leydi ndi Sénégal to leydi Sénégal keddana joni gartaten koko fate banggue dawrugol Benno Bokk Yakaar rewɓe muɗum ɓe kolliti maɓe mbat mitina mawɗo no fewi ngam momtude
batte ɗe wannoɗen batte yontere yawtunde wonande gardiɗo Pastefa ɗum ko toon to Kirma Sar caggal nde waɗi toon moɓodiral manggal no feewi kamɓene ɓe kolliti ñande joyi nduɗo hen no lewru darindu hande ndu man batton moɓodiral ngal mitin mawɗo mo hono mum meeɗa ko yiyede Kirma Sar ngam momtude batte on Pastefa garnoɗo ɗon ha moɓodiri ɗon yonta kewɗo no feewi no wiiri jayinde colte holliti wonande teskama Farba Ngom Amadou Ba nonne kadi Mbaye Ndiaye ne wonde Mouhamed Saleha ɓeɗo kala mbati to APR ngam wallide ɓen rewɓe benno beele yuɓɓinde on mitin mawɗo moɓe jiiɗi wadde maggal Porkhan ko ñalawma janggo teska oɗo saaha mo gonɗen wonande hewɓe iwoɓe lobbuɗi nayyi ɗi leydi Sénégal kala nana garda goto goto toon to Porkhan ɗum noon ko yuɓɓinde juuragol wonande Mam Diara Bousso mo ganduɗa ko nene mum Cheikh Ahmed Bamba Khadim Rasoul ɗum noon ngal maggala ko ñalawma janggo fuɗɗotoɗo saaha hewɓe dawriyankoɓe nana mbaɗa toon yagara ngam juuroyade khalifa général mo mouride woni Serigne Mountaga Bachirou Mbacké mo ganduɗa kam woni jaɓɓotoɗo toon fiɗelen iwoɓe yoga e nokkuji toon to Porkhana to leydi ndi Sénégal keɗen ha joni barakage bannoɗo toon to Kirma Sara to Grande Médina ɗum ko ñande 17 janvier lewru mayduɗo hen hanki ndu ha ganduɗa wonande vigile goto deno fittade mum itta hen taw koye kure caggal ɓen bandiji batidi fellodirde koye gendarmerie rewnoɓe mabɓe ɓe hen jeegomo mbiyama teeɓa caggal losko waɗago hen gardien goto denanoɗo juma mo Kirma Sar kañumne nangama hen ngam waddude malde ɗiɗon bandiji accident musɗo badɗo hanki o ɗum ko caggal accident bannoɗo e jaka lewru janvier toon to Sikilo ha fenma kadi toon to Sakal ha waɗi mayɗeli kewɗi accident hanki o ko toon to Tamba woɗɗani Tamba hakkude Kusanara kame Malem ñane taw ko bis giwnoɗo toon to Manda Douane ne fayi to Dakar kam yani biso noon kene wona nogas en jeeɗiɗo neɗɗo gañima hen jeenayi ne tampina fewi ne tawe to hôpital kono kadi en keɓani ko ɓuuri hen labde so tawi won jaltude aduna ɗum noon waɗi ko kikiɗe hanki o to Sénégal keɗana joni jeeyeten ko ha toon to Touba nokku biyeteɗo Cheikh Awa goko cukalel guel duuɓi 13 yooɓi fittandu wonande mawnum kanko on mo duuɓi 13 notortoɗo femme kam yooɓi fittandu mawnum femme mo duuɓi nogas e jeetati ɗum ko caggal nde mawnira ɗo yinno nehde ngel seeɗa caggal nde ngel woppi lawol ngel dañi hen mette mawɗe no fewi hocci laaɓi betti mawnira ɗo fiiɗum laaɓe dande ko ɗon e ɗon wo yani ƴiƴam yaltema ko kewɗama ko ɗon yaltiri aduna on noon naggaɗo hande o ɓenninama o waɗama déféré caggal nde o dari e yeeso procureur faademo toon to cuuɗiniɓɓi ɗi mino hen mbatte woni sukkaɓe ɓe cuwa taw dañde duuɓi 17 to Kolda ko professeur espagnol to banggue ngal ɗemngal jangguinowo ɗum biyeteɗo Ali Biaye kam wasi fittandu muɗum jangguinano koto Saare Bilali ɗum noon koto Kolda ɗum ko camion goto ferimo ɗon e ɗon o wasi fittan makko on noon dognano oɗon camion wiyama temne tawi juuɗe Aïda Mbacké oɗon ciftora ko debbo jooɓinoɗo fittandu joom galle mum to banggue kiram caggal nde o tumno gorko o ene yiiɗi ƴewtude debbo goɗɗo ko ndeno wulni nebam ha fasi o yuppe muɗum on noon ko ɗon tan wasi fittandu muɗum o ñawanoma 2020 duuɓi nogas e kaso caggal mum hujjiyanke makko nodditino nden ñawore beele o ustane hanki wo darima e yeeso baara ko wona ɗum ko ñawowo dirtini ɗum ko nogas e jeetati lewru mars ko nden o andata ma o ustane walla o ustantaki kono hanki o woyi bojji cattuɗi no feewi o holliti o ɗacci kiram ñaami ɓernde makko ñaami gilli makko e hoolare hakkude makko e joom galle makko kono wona no anni e makko yoɓade fittandu on kono ɗo saaha o nimsi nene makko wurani ko kanko tan goto heddi ala kala hanki bojji sifa kala wondu nimsandu o wayani e yeeso oɗon tribunal to leydi ndi Sénégal keddoɗen ha joni to leydi Sénégal keddoɗen gartoɗen ko faari banggue ustugol coggu luwasa woni kasde e nder leydi ndi sifti noon laamu ngu darinoma hen ngam wiide koye lewru février nduɗo hen dari ndu hande ndi kuulal
wonande ustude ko fate bange luwas fuɗɗoto ko wona ɗum ko noon wonande cour constitutionnel leydi Sénégal ko hande yurnitto ngal ɗon kulal ƴewtade kulal 2014 holno waɗete ha lawɗine ngam ustugol oɗon coggo tiktokos woni oɗo hen Samba Ka mo ganduɗa nanguiranoɗon heeli bitikaji tati ɗum wanno ko ñande 14 lewru janvier manduɗo hen ɗo caggal ko caméra surveillance hollirimo ɗum ñande 24 janvier ko nden wo ɓennina toon to kaso mo Louga hande o darima e yeeso suudu ñawore ndu Louga yeeso ñawomo o jeheten ko ha toon to Ziguinchor taw yen toon musidɗo meɗen Amadou Isaga Kebe assalamu aleykum wa rahmatullah hol kabruji garanden toon to Ziguinchor e ko taari ɗum kala. aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Sar Abdullaahi Saar a salmitama e dennangal hetto weltare TV kabruji garanɗen ɗo e nder Ziguinchor ɓuuri hande de wawde haalede tiskinde ko haala hakkude Mame Niang e Ousmane Sonko oljo rewnowo ɗo yawtumo ɗo henna ha feere Prodac wiyede Ousmane Sonko wino kanko oɗo Mame Niang o waɗi détournement fodde milliard uji 29 débat baɗɗuɗo e radio Ziguinchor hanki noon ina wayno ko ɗum woni koɓe kaali ɓe namdama milliard holko woni milliard ɓe mbi ko taw ñalama fo aɗa yaltina ujunnaje 20 aɗa waɗa dépasse nguura duuɓi temedere milliard goto gasa ɗum noon milliard uji 29 Ousmane Sonko o wi Mame Niang wayno waɗi détournement ɗum noon woni ko yedda eɓe nodda janggo noon to tribunal ɗum noon kaɗo haala foti hande duuɓi 3 walla duuɓi 4 holko artiri ka ko meeting Ousmane Sonko to e Kermassar kanko haali haala Mame Niang nde addi Prodac nde ɗum waɗi eɓe nodda janggo to e tribunal kono noon holko Pastef naɓe ɓe mbi kanko Ousmane Sonko ko haali ko gonga kanko Ousmane Sonko wi ɓe donki dañde preuve labɗo hakkude makko e Adji Sarr joni eɓe jiiɗi nawtude haala ka hakkude makko e Mame Niang ɗum noon tati memata 9 mbaba yarata lowol o andiniɓe tan ɓe jiiloto ko haddemo yaade candidat holɗum hitande arore nde présidentiel kono noon wona hakkude leydi e asaman hay goto wawa haddemo yaade candidat Pastef naɓe ɗon mbi ñande o haɗa yaade candidat pour affaire présidentiel ñande hen maɓe gandu leydi ndi hol jeyɗo leydi ndi sal jeeya holɗum fay jeeya leydi ndi jeeyi ɗum ko Sénégal naaɓe maɓe kollu Sénégal naaɓe ñande hen koode ñalawma il faut que Ousmane Sonko yaha candidat 2024 hay goto wawa haddemo ɓe garti kadi e débat holko ɓe kaali haala luwas ina wayno luwas haalanoma ne uste ruwnoɓe ɓe hande koko ɓeydi ɗum noon ɓe kaali ɓe mbi kanko président de la république o wawana leydi ndi ko ɓuuri wonde gonga tan ko candidat makko yidde yaade 3e mandat yo yaltin ha laaɓa o weddo to e caggal o luɓaɓe leydi ndi so timini mandat makko yaha jaam o woppa leydi ndi e jaam o wasa addude fitina weltare TV musidɗo Amadou Issa Keɓe gorko mbotto kabaruji ɗo fo ɗo radio Zik FM jokkondirde Sar Abdullaahi Saar yallah koye walde jaam. Amadou Isaga Kebe golle man jooɗi peewi message mawɗo leydi Sénégal faade barode teddungal tokose ɗe taweteɓe toon to Alger lamorgo leydi Algérie ɗum ko caggal hanki victoire moɓe dañi e yeeso wonande Madagascar ko kamɓe pi Madagascar Algérie kañum fi ko Niger bongal oɗo saaha final o wonata ko hakkude Sénégal e Algérie ɗum noon ko aset paɗoɗo hen o wonande baroɗe tokose ɗe teddungal ne tawe to final to Alger moɓe jogori kippodirde hakkude mabɓe e leydi Algérie taw ko aset paɗoɗo hen o sen geewi to leydi Sénégal paɗen koto leydi Mauritanie dossier ji Algéria inniraɗi dossier ji guyka tekkuɗi posuji bankaji alɗuɓe e keceji miskineɓe Mauritanie ngaluji leydi ndi guilay société ji leydi ndi ha e gardino leydi ndi kame jagorɗe mum e ardinoɓe yoga e golloɗe leydi ndi kene tolno e 12 ɓen tuumaɓe guila tan ɗeɗo balɗe kala hande watti ñalawma 4 ɓiijo walla ni 5 ɓiijo daraɗiɓe yeeso bar gam hettedeɓe kono kadi hanki ɓe wuli haade ko kuulala ngal 93 rokkani mawɗo leydi ñaawede ngal ɗo tribunal holko saabi kanko on Mouhamadou Abdoul Aziz ene nodde ngal ɗo tribunal kono kadi jagorɗo public ñawoje leydi ndi holliti
on article ala kala ko wawi nafden haydara wona article poddo tigirigi hutorede hanki o ngam wiide oɗo henna horejo leydi tumaɗo e ɗiɗo henna dossier ji fotani darade yeeso ngalɗo henna tribunal ko wona ɗum ko hande ko hujjiyanke makko mo leydi Sénégal woni Ciré Clédor Ly kam hande dari e yeeso bar ngam hujjanade neɗɗo muɗum woni Mouhamadou Abdullaahi Saar tumaɗo ene alɗi ngaalu ɓurtugu no feewi gila tan laami leydi ndi kame yoga e yaadiɓe muɗuma ɗin dossier ji no ɗi jokki ha ñalawma hande o kanko on président gardiɗo tribunal wonande Noksoda Ahmeda walla mbiyana Amara wulde Mouhammeda kanko Al Amina o yaltini hanki hewɓe arnoɓe settade ngam hollide kamɓe kala ɓe gondata e nder sal goto ɓe natirta ko goto goto kono kadi ndeɗon ñawore walla ni ngolɗon kettogol ene jokki ñalawma hande o to leydi Mauritanie keddoɗen jillu jagorɗo affaire étrangére mo leydi Iran iwi hanki to terrain lamorgo leydi Iran woni Senna Amirullahi jaɓɓama hanki jaɓɓimo ko nando makko wonande jagorɗo affaire étrangére mo leydi Mauritanie o joɗodima e hoorejo leydi Mauritanie Mohamed Cheikh Al Ghazouani ɓe mbawi yewtidde toɓɓe jaaƴe no feewi o wattidi yewtidde koye jagorɗo Wulmarjoga ngam yewtidde toɓɓe hakkude gurdam leydi Iran hakkude muɗum e leydi Mauritanie toɓɓe kewɗe ko fate banggue gartam golle hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe jagorɗo Mauritanie ko fate banggue défense tambiɗo armée leydi ndi Hanna Wuld Sidi jillu makko tawtorede yaade sete timmuɗo no feewi sete koninkoɓe toon to Botswana nden jonde ko yurnitade nden kay kisale nder Union africaine to banggue sembeji sembolinde ha tekka haɓade gueɗe ceɓɓitiɗe kala gam teskede Mauritanie darde muɗuma haɓade gueɗe kewɗe ha tendi to banggue Sahel e hoore mum saabu ko leydi Mauritanie tawitende Sahel tan dañi jogade nden ka e kisala dadde yoga e sifa janguji kame ɓeena waɗaɓe janguji e kala saaha to leydi ndi Mauritanie keddotoɗen gardiɗo ko fade banggue banque assurance mo leydi Mauritanie woni Wuld Bun Mukhtar o holliti jonde makko hanki e batu ko tekkinde ko fate banggue wonande banque assurance mo leydi Mauritanie to fate banggue cyber sécurité ngam to banggue internet teskede wonande pilotage ni heewi kono ɗo saaha kamɓene ɓe ƴetti peeje law ngam wadde towendi nden kay kisal ko fade banggue banque aji assurance ha leydi ndi wona e jaam to banggue ngaalu tambingu leydi ndi kala jagorɗo santé mo leydi Mauritanie o holliti hanke nder haalande makko wonande ñawa biyeteɗo jusama taƴowo ɓandu taƴo peɗeli ha saabo neɗɗo wonde tahtako walla gana ɗum ne usti no feewi ɗiɗo duuɓi nder leydi Mauritanie kono nder ɓeeto golle haalande makko o holliti wonande on ñawne ɓuuri ƴellitade e keeri leydi Mauritanie ko wayno hakkude leydi Mauritanie Sénégal ko wayno hakkude leydi Mauritanie kame leydi Mali kono kadi maɓe ɓeydu darde ngam oɗo saa folde oɗo henna ñaw wi noona ko koolaɗo kuuɓal makko kanko on jagorɗo mo leydi Mauritanie to banggue cellal ɓalli jagorɗo ndiyam woni Sidi Mohamed Wuld Taliba kanko on jagorɗo ndiyam mo leydi Mauritanie fawi hanki tuufere ngam mahde ko fade banggue bâtiment towɗo no feewi bâtiment ko deuxiéme étage taw kadi ko bâtiment mo 300 walla mo temetere capanɗe jeenayyi ɗiɗi woni 392 métre carré to banggue jaajendi e juutendi kala ɗum noon ko bâtiment ñiɓirde wonande diƴƴe jarateɗe nder leydi ndi taw kadi ganduɗa waɗi bureau ji kewɗi no feewi mo jar muɗuma woni 13 millions koppreje uguya kiiɗe ɗe kono kadi mahagol makko ma duumo lebbi jeegoma ngam ɓeydude nokkuji ñiɓirde diƴƴe jarateɗe e nder leydi Mauritanie Wuro Rosso ne fitta beddaji muɗuma ene jaɓɓo hoɓɓe mum ɗum noon ko jaɓɓade mawɗo leydi Mauritanie woni Mohamed Cheikh Al Ghazouani ñalawma janggo alhamis o on ma watton jilu mum batu towɗo no feewi hakkude mum e jagorde ngam yurnitade gueɗe poɗɗe ƴellitede e nder Wuro Rosso e ko nandi hen kala tekkinama nden kay kisal sembe autoji blinde kame armé kewɗo nelama toon gila hanki ko wona ɗum ko hewɓe dawriyankoɓe jagorde
ene tawi toon to wuro Rosso kono teskede wuro ngo heewgo kuppiraji kura kame diƴƴe ɓen finaɓe toon gullitima ɗen caɗele nde deglete ɓuuri yawde tambiɓe assurance maladie jettima toon subaka hande pecci toon carte kewɗe kame haalisaji ngam wawde fabade hewɓe ɗum ne kadi ma yurnite ndema e nder diwan trasa ɗum wonata jillu mawɗo leydi Mauritanie toon to leydi Rosso ñalawma janngo o CND hasko cettala tambingala haqqe innamade nder leydi Mauritanie ɓe kolliti hakkillaji mabɓe ne keedi ko fate banggue ñawore tribunal Nouakchott wonande ɓen tuumaɓe e alɗude laamu leydi ndi kono kadi hande o haqqillaji mabɓe ɓuuri hedde ko toon to tribunal mo nema to état mo hawdil sharqi ngam wonande ñawore hanki ɓen nanguiraɓe e nder galleji mumen ne mbaɗi hen wone yimɓe ne mbaɗi men nokko maccuɓe taggal ganduɗa oɗo saaha ɗum koko haɗa e nder leydi ndi Mauritanie sen gewi to leydi Mauritanie koto leydi Mali yeeso conseil de sécurité de l'ONU ɗum ko ñande nogase jeeɗiɗi janvier lewru mandiro hen nanɗo wonande keedanɗo société civile mo leydi Mali Aminata Dicko yaltinin toon konguɗi gulɗi jaw ngam hollirde wonande wargoji teskaɗe e nder leydi Mali faade ɓiɓɓe leydi ndi ɓe mbiyani mbaɗani haydara joofi hen peɗeli ko wagniére groupe mo leydi Russie ko wona ɗum koko faama konin koɓe leydi Mali e yeeso wonande jagorɗo affaire étrangére mo leydi Mali wonande Abdullaahi Diop notaniɗo colonel Assimi Goïta hollitama hen mette mum mawɗe no fewi kono kadi oɗon jagorɗo e nder haalande makko holliti ala kala ko Mali sohli so wona respect nde rokkete respect timmuɗo ngam leydi Mali ko leydi mariyidi e ndimagu mum kame peeje politique e dawrugol mum ko leydi ndi jimani ɗuma hay goto jimi koye hoore muɗuma ko wona ɗum koye nder kaɗon haala jeeyi sababu ha ganduɗa e nder kaɗon haala jeeyi e nder kaɗon haala jeeyi sababu gardiɗom wonande DRIPA woni Souleymani Dembélé colonel Souleymane Dembélé directeur de la DRIPA yaltini konngol o holliti wonande agenda koninkoɓe leydi Mali ɓe faama ala kala koɓe jogii goɗɗum agenda so wona habtade ɓen seɓɓitiɓe arɓe bonnude leydi Mali kono ɓe ngala agenda warde woɗɓe ko wayno woɗɓe yahoɓe boli mumen koɓe kappa koɓe tuuma wiyaɓe mbaɗi haydara ala koɓe mbaɗi hen e nder wonande doggol ngol wo yaltini o holliti tugganma lewru décembre janvier maydu hankindo wonande kala ɗo ɓe ndewi e kala ɗo ɓe nanno no foti ɓe nangi no foti ɓe mbari no foti ɓe bonni ene foti kamɓene ɓe mbarana ɓe gañana ɓe bonnana o holliri kala guure ɗe ɓe nanno eɗe ɓe natani kala o holliti ko ɓuuri hewde gueɗe ɗe ɓe mbiyete ala hen kala ko laati e koninkoɓe leydi Mali ko wona ɗum konon expert mo loni holliti ha hande yidde mum ko laamu leydi Mali nde jaɓanta loni ko fate banggue loskoji wargoji bannoɗi toon to muura ha ganduɗa waɗi hewɓe mayɓe hen taw kadi koye leñol fulɓe ɗin wargoji mbaɗi ha toon to niya wuro kamene wonde fakkala ɗiɗo hen nokkuji kala yiddeɓe ko wonande loskoji mbaɗe hen taw joofa peɗele ɗin wargoji bannoɗi toon ko fama konin koɓe leydi Mali kame wakñera groupe mo leydi Russie taweteɓe nder leydi Mali to Mali keddana ha joni Mali aktiɓe kolliti hewɓe ɓiɓɓe malinaɓe ene goyto ɓeydugol cogguji ha tenti ko wayno maaro nebam sukara kosam memotako hewɓe hen hande kolliti sa nati boutique sa haalnama prix tan a yatirat caggal ɗon de kilo sukara wonno ɗon de kilo sukara wonno temedere yehi ha wonti temedere nogas oɗo saaha yeehi ha wontoyi temedere capanɗe tati kono kadi ɓe kollitino yehino ha wonoyini capanɗe jeenayyi mbuɗu kono ɗo saaha sa yaltinani temedere capantati heɓata sukara ko wona ɗum ko nebama ɗon ɗo yeyeteno buuɗi temedere capanɗe jeetati yehi ha yettoyi temeɗiɗi oɗo saaha litre goto ene yaha ha temeɗiɗi capanɗe nayyi mbuɗu ko on prix woni to leydi Sénégal ɓe kolliti hen maaro ko nonne kadi wayi serde kono kadi ɓe kolliti laamu ngo yo darnoɓe hen darde tinde no fewi sona ɗum ala kala ko wawata moƴƴandeɓe hen hoorejo jagorɗo mo Burkina Faso jillu makko e nder leydi Mali ɗum ko hanki fuɗɗi jillu balɗe ɗiɗi ko hande jillu ngu gassata
kanko on hoorejo jagoɗo leydi Burkina Faso wa jaɓɓama to Bowal laɗi diwoje ngal Modibo Keita Senu jaɓɓimo toon ko nando makko woni Chekela Kegala Mayiga ɓe mbawi yewtide toɓɓe jaaƴe no fewi nder toɓɓe ɗe ene hen jokkodiral cehilagal kamen nden kay kisale ɓeydude yurnitade nden ka 3 keeri tati mabɓe hakkude leyɗele mabɓe ɗe ha leyɗele ɗe gona e jaam e mbadi gotiri siftinde on oɗo dumona kala leydi Burkina Faso woni koye seppoji ngam wonande koninkoɓe leydi France no Mali wanno ni yo jaltu kañumen e leydi mumen kono sa yiddeɓe ko arara e gendi Russie nde ɓurata ɓattade leydi mabɓe hono no leydi Mali waɗini ngon jili noon ko hande ngu gasi ɗon ɗo Bamako lamorgo leydi Mali jagorɗo nden ka e kisala woni colonel woni général brigade Dawouda Ali Mohamed Dini o holliti kuulal cattugal ma yaltine ngal kuulal ngal fuɗɗoto ko 15 nduɗo henna lewru février faade ɓiɓɓe leydi ndi ha tenti noon ɓen simmotoɓe ko wiyete chicha eɗen gandi wayi kono jardugal baɗengal raccord taw kadi ñiɓi koye captiére woni hen ko ndiyam pasɗam waɗe hen ƴulmere rutta kadi waɗi ɓoggol muma e waɗi jardugal mbaɗa e hunuko aɗa fooɗa hendu urɗo aɗa wukkita cuurki ko ɗum woni sisa ganduɗa hande sukaɓe rewɓe hewɓe hande ko ɗum ñaƴirta yo gay hôtel aji kame restaurant ji ceerɗi hollitama hewɓe sukaɓe rewɓe e worɓe kala e nder leydi Mali ko ɗum ɓuuri wawde simmade o holliti hayso ngal kuulal yaltinanoma ne gasa lawɗinaka 15 nduɗo lewru ma mbaɗi hen kuule cattuɗe no fewi kala nanguiraɗo ɗuma ko kaso kame amanda a sattude no fewi sen giwi to leydi Mali koto Guinée Conakry cour suprême mo leydi Guinée Conakry hanki yurnitima dosiyeji Ibrahima Kasori Fofana gonnoɗo hoorejo jagoɗo leydi Guinée laamu Alpha Condé taweteɗo e kaso mo Conakry gila 6 avril 2022 o ɗamininoma hanki on dossier so yurnitama ene gasa o yiya caafal nangue to galle makko kono kadi oɗon cour suprême o holliti on dossier ɓe kirɓi ɗum ha nogas e 6 février nduɗo hen lewru ngam yurnitade beele ma o accite wawmo heddo toon holko saabi o woni kaso ngam tumedemo mo alɗi no fewi tuma nde o suɓa yo won hoorejo jagoɗe leydi ndi kala kalis leydi ndi kala ne tawe e nder a boñ makko o ha joni keddoɗen koye ɗiɗon fannuji yeeso ba colonel Blaise Ngomo taw kadi ganduɗa ko goto e ɓeena jeenoɓe koninkoɓe armée leydi ndi ɓattinoɓe Moussa Dadis Camara 2009 to 28 septembre e wargoji bannoɗi toon kame viol hewɓe gaña majjiɓe maayi kanko hanki darino yeeso ba caggal nde holla photo oto omo waɗi armée leydi ndi mo ɓorni teni makko waɗi laafo mboɗewa koye bere rouge en omo jogui fetel to stade 28 septembre o yeddi hawo oñi o holliti ɗum ngal ɗo natal wona kanko woni ɗon hayso tawi ne nande makko ɗo omo famɗi omo fooji kono ɗo henna hande on ɓuttiti kene wona joni duuɓi 13 ɗeɗon gueɗe o holliti wona kanko caggal nde o holliti kamɓe kala darnoɓe yeeso baax wona kanko wona Moussa Dadis Camara wona Tumba Diakité woɓɓe kala jeddi ko fate banggue ɗiɗo henna wargoji tene wargoji ko laatiɗi kono kamɓe kala ɓe kolliti ɓe jahani stade Dadis holliti yamirani kono kadi ha hande nduɗon suudu andu jokki e nder leydi ndi leydi Guinée sen giwi to leydi Guinée koto Côte d'Ivoire paɗen accident lawola tanda kamene wonde nokku biyeteɗo añi be koro taw kadi ganduɗa ko accident musto baɗɗo sara wuuro wiyetengo koto goɗo caggal teskede dumunaji ɗiɗo kala laamu leydi ndi ƴetti peeje mawɗe no fewi ngam findinde yimɓeɓe ko fade banggue ustude accident ji teskaɗi nder leydi Côte d'Ivoire kala nde accident waɗi ko mayata ko no heewi on accident baɗɗo hanki ko otoji ɗiɗi natodiri hakkude minicar goto kamne wonde camion waɗi yimɓe jeeɗiɗo wasɓe hen pittal men ɗon e ɗon hewɓe gañima hen kanko on jagoɗɗo yagara mo ganduɗa jogorɗo lawƴinde permis taw ko point taw kadi ganduɗa koto faade banggue code de la route ɗo tan e marché nder ndeɗo henna hittande ngam ustude accident ji e haɓade wonande accident ji e nder leydi ndi kala kono hande ala kala ko gasi hen to Burkina Faso comité technique tambiɓe
ko fate bange kornograma leydi ndi caggal nde ɓe kolliti ɓe kippi deftere maɓɓe ɓe dokkiri ɗum hoorejo leydi ndi hoore jagorɗo leydi burkina faso holliti wonande laamu leydi ndi ma ɗofto nandiral ngal nandirno laamu leydi ndi hakkude me CEDEAO duuɓi ɗiɗi maɓe juɓɓin sumgoji taw kadi aldani e caɗele ɗum maɓe ɗofto ɗuma ko wona ɗum ko communiqué colonel Jean Marshal a sommet mo yaltini hanki kene tolno e sappo e joyi biftanoɓe taw biftinoɓe ko worɓe jogitiɓe armeji sara woni wiyetengo linke koro taw kadi tawe nder kome ganduɗa kene tolno e mini karuji ɗiɗi jullunoɓe yimɓe ɗum wonno ko ñande nogas e jeenayya janvier ha ganduɗa kene foto wonde rewɓe jeetato e sappo e jeegomo wonande gorko rewɓe jeetato ɓe ɗaccitanoma ne wonde gorko goto worɓe sappo e joyi heddiɓe kala ɓen kala ɓe mbarama ko hanki ɓalli maɓɓe jiita e wiide wonande on colonel cattuɗum ñalawma hanki o toon to Burkina faso to leydi Ghana holliti jaɓɓima hewɓe dogɓe iwɓe toon to Burkina faso kamɓe kala maɓe gon ujunnaje jeetato ɓuren hewde ko rewɓe e sukaɓe dogɓe leydi mumen Burkina ne naati to leydi Ghana hewɓe hen no dañi koɗorɗe kono woni hen cuwatawo dañje wi Ishaqa Tahiru o holliti ko ɓuren hewde ko rewɓe e sukaɓe dogɓe hulɓe janguji accuɓe guese mumen e daabeje mumena to RD Congo yettima toon hanki sanga juulal tisubara Pape François jetti toon ne jooɗe fauteuil mum rulla caggal nde jippi e laana mum diwowa jaɓɓimo to bowal aɗa diwoje ngal Kinshasa ko hoorejo jaagoɗe leydi ndi kono hanki wo darudima toon to galle lamorgo to hoorejo leydi ndi woni Fileste sen sekkidimo ganduɗa leydi Congo ene jeeya hande leyɗele ɓurɗe alɗude to banggue ngaalu kono ɓurɗe tampude to banggue heege ɗomka e ñabbuji kanko on Pape François hanki baɗɗo message mum faade ɓiɓɓe leydi ndi ganda en jeeya e nder leyɗele Afrique leydi ɓurdi hewde Isa yankoɓe ndin leydi Congo hande ñalawma o waɗi ñalawma mawɗo no feewi taw ko ñalawma ɓenninde message e hirjindeɓe jaam e kisal nde tawno leydi Congo ko leydi kewndi caɗele kam e fitinaji wayriti e nder leydi ndi wonande pape garnoɗo toon wonno ko pape Jean Paul II kene tolno e duuɓi capanɗe tati e jeetati to Madagascar ko en peƴƴirde hendu ne wonde toɓo ari toon ha ganduɗa kene tolno e capanɗe tato neɗɗo wasi toon fittande mum yimɓe nogas majji hen jiitaka taw ganduɗa hendu ndu ne doga kene tolno temedere capanɗe jeeɗiɗi kilométre e kala waktu to Guinée équatorial ngol woni goo leydi ndi toɗɗade hoorejo jaagoɗe taw ko debbo bireɗo Mane Yella Makka Batti ko on woni toɗɗaɗo hanki woni debbo gadiɗo suɓede hoorejo jagorɗo leydi Guinée équatorial kanko on debbajo wonate gouvernement mo leydi Guinée équatorial ko gila 2020 o wonno ko jagorɗo jangde leydi ndi hande o walatima hoorejo jagorɗe leydi ndi ngol woni goo leydi Guinée équatorial leydi ndi ganduɗa hande o ɓurdi alɗude e nder Afrique central kala kono kadi ɓurdi famɗude population mo ganduɗa hoorejo leydi mum woni Théodore Obiang Nguema laamiɗo leydi ndi gila hitande ujunere e temedde jeenayyi capanɗe jeeɗiɗi e jeenayyi sanga nde waɗi kuddata kawmum gonnoɗo hoorejo leydi ndi on gorko hande jaarowo duuɓi capanɗe jeetati laamiɗo leydi ndi sen gewi to Guinée paɗen koto Algérie téléphone hakkunde Abdelmajid Tabboune hoorejo leydi wonande Algérie kame nando mum Vladimir Poutine hoorejo leydi Russie ɓe kaldi téléphone hanki ko juuti ngam moƴƴitinde gurdam e jokkude commercial to banggue énergie hakkunde leyɗele mabɓe ɗiɗi ɗe kono kadi wonande kanko Poutine o bismima wonande Abdelmajid Tabboune hoorejo leydi Algérie toon to Moscou laamorgo leydi Turki on noon jaɓanimo ene gasa koye lewru mai e nder ndeɗo hittande ma o yaha toon to leydi Russie Nigéria sénateur mum hanki dari e yeeso suudu ñawore toon to Royaume-Uni ɗum waɗi koto tribunal mo Londres ko toon wodari kanko mbiyete Ike kewa Modou on gorkajo taw ganduɗa ko Sénat gonnoɗo Sénat kame joom suudu mum yanoɓe toon aɓe nawori suka gorko ɓe jitti ɗum to Nigéria
toon to Londres on suka noon ɓe gitti ko hemuɗoma caggal nde ɓe jaɓi ɗum haalisa e wiide jayne nde caggal nde ɓe jaɓi ɗum kanko wo jagga gila juin 2022 hitande mayne nde on suka waɗacci ɗum koto hôpital caggal nde o itti gotel e rein muɗum ngam waɗande rein ɗi ko biyeteɗo soñama duuɓi nogas e joyyi tawne jogui caɗele e rein naala on suka gorko taweteɗo to hôpital ko on waɗimo dénoncé o yettima ko guila to Nigéria o funti ɗum waddi ɗum ngam ittude rein mum waɗande rein ɓiyum debbo ɗum jeeyi sababu o jagga guila nden o woni koye juuɗe toon to leydi Londres ko hanki o dari e yeeso ñawore makko suwa taw gasa jeheten koto joolam jaɓeri Birmanie ko hande waɗi duuɓi ɗiɗi ko wonande junte militaire wanno kuddata asan sukki on kuddata mo ganduɗa jeeyi sababu ha ken tolno e ujunnaje tato neɗɗo mbasi pittali men 16 mo neɗɗo ene tawe e kasoji taw ko jippinoɓe booli kolliti démocratie ndi ene yatiri caggal no feewi to Iran Téhéran ko ɓen ƴamodirɓe ɗiɗo kañumen ñaawa hanki ñaawore duuɓi 10 kaso ɓen ñaawaɓe ɗiɗo wonande on gorko biyeteɗo Estiazi kamene wonde Amira Mohammed kamɓe ɗiɗo koɓe ƴamodirɓe kono ɓe ndesodirani caggal nde ɓe cingodiri e nder booli Téhéran aɓe gama aɓe ɓucodira ñaawore mabɓe yani hanki wonande koɓe mbaɗi ko hunde haɗade nder leydi ndi ha tenti Téhéran duuɓi 10 e kaso to leydi France seppo hanki hollitama e ɓetto golle e piccal 2 million woni ko yalti gam haɓade wonande kuulal jaltunogal 64 yarude foftorde kono kadi ɓe kolliti ɓetto golle wonti ko toon to suudu sarɗeji ndo leydi ndi Ukraine hoorejo jagode mum o holliti wonande ñande tati ndu lewru maɓe jaɓɓo some mawɗo puɗɗotoɗo gonowo goho hakkude union européenne kame leydi Turquie ɗum ko toon to Kiev wonata ko hunde hawnide no fewi wonande hankkadi ni Kiev jaaɓi jeeyede wonande union européenne nde keptintaɓe jeheten ko toon to Ramallah Palestine yettima toon hanki jagorɗo hakkude leyɗele mo Anthony woni mo États-Unis d'Amérique woni Anthony Blinken hakkude makko e Mahmoud Abbas o holliti mette makko no fewi kono kadi o holliti yo darto ɗi wargoji batteɗe kala saaha wonande ɓesguji Palestine naɓe ha ganduɗa kene tolno e 150 fittandu itta ɗum ko kure ɗe koninkoɓe Israël tan e nder hitande nde wotere woni 2022 o holliti kamɓe leyɗele ɗiɗɗe kala yoɓe dartin ɗeɗo henna gueɗe kala to États-Unis d'Amérique ko hande woni jenayse wonande Thierry Nicole suka ɓalejo jaranoɗo e duuɓi 29 mo police fino toon to Memphis ha wasi fittandu muɗum ɗum wonno ko 7 janvier Kamala Harris woni cikko hoorejo leydi ndi tawtorama hande jenayse o toon to Memphis kaw kadi ganduɗa koye dow gañgañalde o wara musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henna wonno kabaruji garaɗen kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar kelki malaki jaam yo jaam Allah hiranena